Allah ko gooto ene tagirta. O tagi dewol, o tagi gorol, o tagi nguunu ngaana, o tagi mo wonaa heen haydara. Dewol ngol jogii ko korɗe dewe, gorol ngol jogii ko terɗe gorko. Kono nde waɗi nguunu ngaana nde, on ardi ko terɗe ɗiɗi ɗe fof, dewol e gorol. Kono tagi tagoore nde ngannduɗaa, kañum wonaa dewol, wonaa gorol. Ko wayno gundooji ni. Gundooji ɗiɗi so potti kaɓi piindiri, baawngal heen gonngal fof wontata ko goral, fawo ngala ngala wonta dewal. Gonnongal dewal ngal, so yehi haa jibinoyi, waklitoyiima, e on sahaa haɓe guno goɗɗo kadi, waawtiima ngal ɗoon, wonta goral, ngala baawal ngal wonta dewal. Jiidaa e neɗɗo mbiɗon takto hoore muɗum. On mo ngannduɗaa, so ummiima, yaha to cafroowo, itta terɗe muɗum ɗe, watta hoore mum tergal dewal walla tergal goral. Jiidaa e o kadi biyoowo hoore muɗum ko debbati gorkati. Ɗeen kala wonaa ko tagoore Allah waawi tagde haa feewa ko Allah.